يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma wodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yo dengane jamajibine so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñayi windere fen jayiɓatake bindaɗo hoore biir nogase jeenayi mboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓattake men faati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwani mama enen kala en denti en mbiya alhamdulillah yo allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura e nden kay yajede kala ya rabbi ya rahman eɗen jetti allah no feewi ceerno Khalidou allah addi en hay o ñalawma rokki en sembe hattan kala subaka hoccodirde dendagal bandiraɓe kala nde tawno haala ene satti ngam ko musidɗo men ceerno Husseini kan heewi wiide ko haali gayni mayani yo yettu allah koko newnana tenti noon jooɗade nogase jeenayi ñalawma ne haala taw kadi ko kalta ko hettiɓe maɓe ɓuuri humpitade ɓuuri andude mbiya rewi lawol feewi yuɓɓi kadi min ƴoogi hen nafoore gandal kadi min kebitirima ni elle min gandino hen komin gandano ɗum ne kadi ko yettude allah ceerno Khalidou ko yettude allah nde yewtere naate ƴiƴam yimɓe haaruki cellal lakkiti ɓerɗe fewniti dewle sellini rokki gandal udditi haqillaji rokki muñal rokki cuusal sembolini alhamdulillah ko yettude allah wona ne waɗi jobdi wona jomin ne jooɗi ne jogui salaire ne jooɓe wona haydara so jobdine hen yiya taw ko jobdi iwdi to allah subhanahu wa taala enen kala ndenden jobdi ndi wonani men nafoore wonani men yaafuya wonani men yarliya faade allah subhanahu wa taala iwde kadi faade e meɗen hakkude men enen kala ɗum noon hande o ceerno onon dariɓe oɗon donki ɗanade yiɗɓe ɗantade ene paadi ha lefol ngol jippo mbawa neldude bandiraɓe naftoro onon e de oɗon jogui hen waalare mawde no fewi de tawno kala ɓenniɗo ko moƴƴini jeeyi hen moƴƴere
kala ɓenninɗo ko boni ne jeeyi heen bonande kono kala ɓenninɗo ko moƴƴi neɗɗo goɗo naftori haa welti heen haa dañi heen aafiya haa dañi heen jam dañi heen nafoore alhamdulillah sabu hanki en keeɓi ɓataake iwde musidɗo gorko gooto kanko e ɓi bammakko aɓe tikkodiri ɓe ngannda ni tikkere nde ko woni ɓe kaldata ɓe jandirta oye hayso salmini oye jaabotako o dañi pellital noon heccita wel noddude oye wiirimo haalnam ko mbanmami oni wallahi mi anda ko mbaɗɗami sabu yimɓe ne tikkodiri taw mbaddani ko sikki sakkaji seyɗani ɓe maɓɓodiri ɓe goyi ɓe jarlodiri ɓe jaafodiri ɗum ne kadi alhamdulillah ceerno Khalid ko ɗo jibina hono ɗum ha heewi ko en ganda alhamdulillah ko yettude Allah ko mbimi ko neɗɗo foti wurde ko ɗum sa wuuri heɗat ɗum tan ma tabta hoorema ma fewnit hoorema ma dañ pele moƴƴe mbasa jogade pele bonɗe alhamdulillah yo Allah yeɗen moƴƴere ceerno ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama ko gowɗa duwanademi ko foof mi wi Allah wattu ɗum baade yurmede wanjoye men enen kala ya rabbi ya rahman bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garani yewtere men inchallah ya fama adama ilekiyano dandamano sabu bardo minne وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد ساب سلمتي ماما ميبلتني ماما نياغني ماما الله مجري نياغيما الله تنغندا فوف yo jam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma en jetti Allah gartirɗo en ɗo wawde addande en jewte men ɗe gownoɗen addude ñande kala en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo windere kala en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde kala e jokli windere nde en gardini ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere en beltima no feewi en calmini seeranɓe men kala ceernajo ɗo tawete dow leydi he en calmini ɗum en ñaguima Allah yo Allah sellin ɗum sembina ɗum kono en gardini e ɗin calminali alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi guiɗo men sehil men ceerno men jewtidiɗo meɗen kaw Khalilou Mbaye en calmini ɗum en mbi ɗum Seydi Mbaye yo Allah junnu gurdam Guiyam Abdallahi Mbaye Seydi Mbaye kaw Ahmad Tidiane Sakho kaw Moustapha mi salmini on en calmini dendagal aduna o pop hay goto en goppani eɗen ciftoro ɗo ndeysan jinnaɗo men moƴƴo jarude en e nder ndeɗo hitande yawtude hono nene Manguel tawetenoɗo toon to Lo Havre notoyiɗo jomiraɗo ene hitande mayde nde kaw noon nawtetemmo ko to Dondu en ñaguima Allah yo Allah hebbin e makko yurmede kanko e mayɓe julɓe kala sikki ala ko ɗo wonduna e men wadde eɗen ciftoramo ɗo lewru ndu wone waynade ɗo eɗen ñaago Allah yo Allah hebbina makko yurmede en certata e duwanademo nde wan noon ko guiɗo men o wonno ko ɗon calminɗen Baba Samba mo ɗacciɗo no en mbimo Seydi Gueye kono mi salmini bandiraɗo men debbo o hono Ramatullahi Gueye yo Allah yoɓon moƴƴere en calmini ɗon Lo Havre naɓe foof hay goto en goppani musidɓe men taweteɓe toon pop ko alda e limpiɗen calmini Évro naɓe en calmini ɗumen kamɓe pop hay goto en goppani Elbef naɓe en calmini foof hay goto en goppani en calmini Tarab naɓe foof hay goto en goppani kono en calmini Mantla Joli naɓe foof hay goto en goppani en calmini Senje naɓe foof hay goto en goppani en calmini Soringo naɓe foof en calmini Mauritanie naɓe pop ko alda e limtude kono en calmini Dondu naɓe foof
hay goto en goppani kono en calmini ndulumaji naaɓe e heymon ndulumaji naaɓe min calmini on min juurima on amin mbiya on kalif mon Allah ngal ɗo dokkal ngal Allah rokki on so Allah rokki neɗɗo hunde yo andu Allah tottimo so andi Allah tottimo gasni yo nangu dokkal Allah ngal o naftoro hade woɗɓe naftorade en gande de Ceerno Abdoulaye Sarr ko dokkal Allah ko Allah rokki on ɗum noon jagge ha tiiɗa moƴƴi noon son jaggani on belsidima omo sohla e jokli windere nde kala woɓe nanggamo kutoro ndawa noon ɗum janggo walla kirda noon mo janggo taw sellata hankadi ne wawa gasde en ñaguima Allah yo Allah junnane on oɗo neema joɗade ne yewtida taw ko yewtere nde ganduɗa yewtoɓeɓe ene cofti hen ene jiiɗi yewtanteɓeɓe ene cofti hen ene jiiɗi yewtoɓeɓe e yewtanteɓeɓe foof goto foof ene yiiɗi ɗum ko hunde yettirtede Allah yo Allah ɓoynane en oɗo neema en calmini bandiraɓe foof en juurima bandiraɓe foof oɗon jarlo oɗon jaafo juulen mo wuuri yo Allah hokken tawede o saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi e diine men en gustaki ko usti e men foof ya taw ko rafiji ya taw ko caɗele kala ko moƴƴani e men ya taw ko ɗum usti e men en ñaaguima yaafuya bandiraɓe pop enen banggue men en jaafima hay goto en joganaki Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi artirema konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. Ceerno Khalidou a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere haala ma ne weeli haala ma ne yooɗi haala ma ne gonɗi haala ma ne fayidini ene fawe lawol yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno jarama ɓe calminɗaɓe pop e o salam en loowi hen heeɗiɓe heɗotoɓe kala kam fof ɓe lowama e o salam yo wonan men salam kisal ha lallay ƴiƴam men lallay ɓerɗe men wontan men maayo welgo eɗen lumbo e gille enen kala mette maaya gañgu maaya habre maaya cogdi maaya gañam tubago maaya ha laaɓa ha sidagal maaya enen fof gonen jaam ceerno gam barke ɗi calminali ɗi calminɗa yimɓe ene hen ɓe ya rabbi ya rahman a jarama Seydi Sy ka moƴƴ yo Allah yoɓ moƴƴere ɓerde ma nden laaɓi so haala ne yalta toon ne laaɓi ceer ayi neɗɗo somo haala tan somo haala aɗa andi ko ƴooga e ɓernde aɗa ko ƴooga e ɗemgal haala ma ka ƴooga koye ɓernde ceerno yo Allah yoɓ moƴƴere ceerno Khalidou mbaɗa andi hannde gonɗen koye ñalɗi cakkitiɗi eɗen mbaɗa yimɓe fof julmo wuuri aɓe jarlo aɓe jaafo oɗon jarlo oɗon jaafo kala message garɗo ga so jaabama alhamdulillah hayran kala message kadi mo heɓaka jaabede gande neɗɗo goto wawa haalde aduna foof neɗɗo goto wawa haalde aduna foof eɗen jaafodira eɗen jarlodira kono o ñalawma hannde ceerno Khalidou mboɗo siftoro ɗo hen musiɓɓam guiƴiraɓam yiɗɓam sehilaɓam wurdanoɓe e oɗo hen aduna ne jalti aduna o woni ceerno Hamidou Sarr Hamidou Moussa Sarr guiƴam musidɗam sehilam ɓi neni am jaati welede Allah e makko taweteɗo hande to aljanna ceerno Amadou Sarr Amadou Samba Sarr ɓen wiya Amadou Samba Demeyel moƴƴo julɗo laaɓɗorido karaysira jarlitiɗo gurdamum kala taweteɗo hande to jardin ngaji aljanna ceerno Daouda Alassane Sarr e ɓiyam Farmata Daouda moƴƴuɓe julɗuɓe fewɓe welede Allah e mabɓe Daouda Samba keɗotonoɗo en gonga e gonga alhamdulillah koɗɗo e joomum kamɓe kala ceerno welede Allah e mabɓe Yahya Bayal miñam jaaɗo ko ɓooyani e dendagal mayɓe julɓe kala naati o ñalawma hande ceerno Khalidou ɗoɗo gonɗede cakkitti korka ɗo en duwanima dendagal mayɓe julɓe pop yo Allah yurmoɓe yafaɓe nanaɓe aljanna ya rabbi ya rahman sohna Hadja Zeynabou ha toon to Madinatul Munawwara min nanniɗo hen baniraɗo debbo taweteɗo hande to aljanna o alhamdulillah yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura ya rabbi ceerno Haali Abdoulaye Sy
gonɗen koye baaba adama ɗimmo woni annabi nuhu. Allah neli jibrilu are makko wakkilde mo nelal faadi leñol makko. ceerno Khalid bisimilla maɗa. waaleykum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. seydi Sar mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. mi ñaguima Allah to mbawɗa wonde kala yo jaam Allah e kissal mum e nden kam mum won e ma. jarama no feewi, en beltanima Allah no feewi, en juule nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam. ɓe mbiɗa ɗo ko ɗon tigui ɗaccirnoɗen gonnoɗen e haalde ko baaba adama ɗimmo woni annabi nuhu. taw noon en garino ha to Allah neli jibrilu yo haalde annabi nuhu, wonde waɗi ɗum nelaɗo neli ɗum e hefereɓe, taw ina ardi ɓen ɗon hefereɓe gaño Allah goto wiyata ko Darmashil, on ko jatum Habila barnoɗo Habila taw koye ɓiɓɓe baaba adama. seydi Sara ɗen gandi ko ñawi heewi jibinde tan koko ñawi. jallugol bongol moƴƴani, heewi jibinde tan koko boni. Allah haalnino en ɗum e Qur'an: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladi khabutha la yakhruju illa nakida. walla mbatta ɗum e bamir debbo: wal baldatu tayyibatu takhruju nabatuha bi idni rabbiha, kono wallati khabuthat la takhruju illa nakida. wari jallugol bongol heewi jibinde tan koko boni. wadde Qabila dendagal ko yalti e makko gonti ko yimɓe yedduɓe Allah, gonti ko yimɓe jasɓe. wadde oɗo mo annabi nuhu fotti ko goto e jaatiraɓe makko. taw noon Qabila e mo jibinno o jaltunoɗo e muno, on woni bandi hono no woniri bandi ni, on woni jiiju. jaltuɗo e ono kadi ko tani ko on ne woni bandi no woniri bandi ni, on wiyata ko fuumil. on ne kadi jibini oɗo biyeteɗo Darmashil pottuɗo e annabi nuhu. kamɓe fo ɓe goni bandiji. nde wan noon to immi to ko jallugol bongol, kala ko ɓe jibini eko yalti e ɗum ko bandiji tan wonata. koɗo makko ɗo bandiyagal fuɗɗi, koɗo makko ɗo wargo neɗɗo fuɗɗi. ɗum waɗi kanko e Iblisa kamɓe puɗɗi caɗele ɓe hefere ɓe jogui hande. ko ɗum waɗi janggo soɓe naati e jeygue ɓe noddata, naatɓe e jeygue ɓe noddata ko oɗo Qabila e Iblisa: rabbana arina alladhayni adallana min al jinni wal insi. Allah hollu min ɗiɗo ɓe ganduɗa ko kamɓe majjini min, hen goto ko jinne, goɗɗo ko neɗɗo. soɓe gari min mbaɗa ɓe less pele koyɗe amen liyakuna min al asfalina, mbiyeten ɓe laato kamɓe ɓuuri lesɗude, kamɓe ɓuuri jasde, kamɓe ɓuuri sattude lefte. ɗum noon seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou yo Allah dandu en e jeeyede nde fedde yo Allah dandu en e jeeyede nde fedde. ceerno Khalidou mboɗo heewi haalde kala saaha mbimi debbo ko leydi, gorko ko ndiyam. debbo ko leydi, gorko ko ndiyam. sa feliti remde reme leydi moƴƴiri, jibinanma puɗi moƴƴi, ɗi goni puɗi ɗe Allah haali ɗo ɗi. sa feliti remde an gorko, rem e leydi moƴƴiri, jibinanma puɗi moƴƴi, rokkuma jonge moƴƴe. sa reme leydi ñawdi ndi moƴƴani, jibinantuma ko jonge ñawɗe, ñamotako, wurdotako, weddotako. sa weddima a weddima nguura, sa nangui ñande warma wona ñande ndema. ɗum woni ɓiɓɓe hande jibinteɓe hen sahaji taw ndewani lawol. woni jibina mborosaji tan taw hankkadine ko bonande tan jaari, ko bonnude tan taƴa enɗam
nafigino kasidino dabare guyika bone wasrewde Allah toonje bonnude fof ɗum jeeno saw hanki mawɓe men sa sohli cuddiɗo aɓe ƴeewanma e galle mo wona wuyɓe ɓe gona wuyɓe walla ɓe gona fijoɓe walla ɓe gona yimɓe tan ñohoɓe walla yahoɓe pele bonɗe saabu hunde so ñawi ene rontina saɗa suuɓo cuddiɗo suuɓoɗo moƴƴi ane debbo saɗa suuɓo jogoɗo wonde bamum ɓiɓɓe ma suuɓo ay jiyani no suuɓo kala haldi moƴƴiri walla puccu moƴƴo ndimagu moƴƴo bel dañan ndimagu moƴƴo yo Allah won balla ceerno Haali Abdoulaye Sy darmasil ko ngaari keefeeri mawdi mo ganduɗa hande o ko o jogori huccodirde kanko annabi Nuhu holko Jibril wimo ɗon. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi a jarama en calmini baba Sildu Mbodj ko ɗon canñinɗen baba Demba Diallo to hoore ñiiwa Oumou Ba mi salminima kanko oɗo Darmachine taw ko jatum ɗaabila ko dundariyanke mawɗo ko candallo kanko adi hamde inabuji omo waɗa ɗum sangara kanko adi hamde inabuji omo waɗa ɗum sangara o yari ɗum kanko adi feññinde ko wiyete kuraje ko kanko adi feññinde ɗum kanko adi sañje comci taw ɗin comci ko comci kanŋe neɗɗo ɓorno wutte tan ne yaha taw wutte o ko kanŋe ɗum ko oɗo Darmachil adi wadde ɗum e gurdam aduna kanko noon Darmachil e yimɓe makko ɓe ndewanno ko sanamuji 5 sen teski annabi Nuhu nde nela e mabɓe o nela e mabɓe ko yo haɗɓe rewde ɗiɗo sanamuji 5 ɗi Allah haalata suratu annabi Nuhu toɗi ko ɗin ɓe ndewanno kamɓe ɓeɗo ɓe ndewanno ko wudda ɓe ndewanno ko suwa'a ɓe ndewanno ko yagusa ɓe ndewanno ko ya'uga ɓe ndewanno ko nasru ay ɗiɗo sanamuji 5 ko ɗi woni ɗi ɓe ndewanno eɓe mbiya ko ɗiɗo goni Allahji Allah haaliɗi e nder Qur'anil Karim joni noon ɗin sanamuji goni mawɗi ɗi kono wona ɗin tan ɓe jogui ɗin noon goni jiitiniɗi ɗi kala ko jiiɗa ene waɗi arɓe dow ene waɗi lamɓe ɗiɗo sanamuji noon goni sanamuji dow rowi ɗi goni gandaɗi ɗi goni ɗiɗo sanamuji so tawi en koddiri hakkude majji e sanamuji goɗɗi ɗi ko ɗiɗo sanamuji goni serande mawɓe ɓe joni noon ene takki e ɗin sanamuji taw ko sanamuji tokosi ɗi ɗum ko 1,900 sanam ɗiɗo sanamuji goni mawɗi ɗi kono ene sariɗi ene satiɗi sanamuji goɗɗi 1,900 sanam so ɗum yawti eɓe jogui ɗon suudu mawdu suudu ndu mahira ko kanŋe andi Allah ne hulɓini no feewi Allah ne hulɓini no feewi ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey Allahu akbar Allah ene ƴeewdo neɗɗo kala no welda ƴeewa tan ɗi sanamuji e kewendi e ndi mahadi ɗi kanŋeji yonnede waɗede ndani pop Allah ne ɗaccuma lumboɗa e maayo jarabi ha ngara e fongo gaskama Allah ne jaribma e jondam Allah ne jaribma e produit ji Allah ne jaribma e dañal Allah ne jaribma e basal Allah ne jaribma e reedu mawdu wawde ñamde Allah je wasde ñamde Allah ne hawni ceer ko mbiɗa ko tan gasi kala sifa ɗo gonɗa Allah ne jaribma ɗon omo ƴeewa holɗo tolliɗa ɗo ene jogui kadi woni yimɓe aduna o kañuminne ko wawɓe ƴewdade neɗɗo ƴewnoma holto tolniɗa hono mbaɗa haaɓe kewema hoolare nde puɗɗo suɓade ma mbanma bras droit walla mbaɗa ñaamo mabɓe walla goɗɗum
Allah ene ƴewdoma ha heɓindoma wanma suɓoma wanma awliya keedanamo ɗo calminɗen gorgol maari huray omo salminma no feewi ceerno Khalid nelal ko bakkol sa yettinani a wakkitaki wona bakkat ko bakkol ɗum noon mi wakkitima omo salminma no feewi nde tawno kankone ko jiɗɗo qissul anbiya ko lumbiɗo e maayo mum sabu yo Allah ɓuɓan ceerno men ganda men ceerno alhaji Moussa Gassama addino ɗon duɗe ngam sukaɓe mbawa yeynade hen to banggue jangde arab e qur'ana ha tenti kadi qissul anbiya aɓe jeeyno hen ɗon calminɗen gorgol Penda Huray ɗon calminɗen kawmen kaw Djibi An Djibi Toro kettotoɗom no feewi aɓe calminma aɓe juuroma kamɓe kala Ousmane Faye mi salminima guiƴam Saydou Diallo ha to ɓulon kaaji mi salmini on ko ceerno Haali heewiri ko piye mburuji moƴƴi mbaɗoɗe ɗi cafa mbaɗoɗe haɗi ƴuufa kadi ɗi baggiɗa wonno yimɓe joni ngala ñiiƴe alay so ƴakka tawne tato seeɗa salmini sukaɓe e galle o foof Seydi Faye mi salmini baba Amadou no feewi alhamdulillah mi salmini kaw Samba Hiila ceerno Haali Abdoullahi Sy wallahi ko Allah tan jari hulde ɗi sanamuji ɗi ɓe pewni aɓe panditi hen holko ɓe mbiɗi ceerno Khalid Seydi Sarr mi salmitimama no feewi en calminiɗo musidɗo men ɗo mbawi wonde kala e aduna he kono en calmini Lo Havre naɓe en calmini Elbef naɓe en calmini Évro naɓe en calmini Tarap naɓe sa yimi wi Allah ne hulɓini Seydi Sarr ko ɗum ɗo ko dokkal kono ko dokkal gondugal e ɓe jaade ɓe jaade wonde ɗo woni jaggude ɗum seeɗa seeɗa istidraji arab wiyata ɗum aɗa hokka neɗɗo taw gonɗa koye ƴewde fewnitade e makko way tan kono bandotoɗo lingu ni o ƴetta cengdi ko ñamete ko lingu yiɗi o waɗa e wande he o weddo wande nde ay so lingu yi tan wiyata komi malama taw ko lingu ngu jogori jaggede ñami hen Allah o wino so wonano ha yimɓeɓe foof ndenda e keferu lawol gotol oto julɓeɓe cikkude ko keferu woni gonga ma o tattanno hefereɓe ɓe cuuɗi mabɓe gona kanŋe escalier ji mabɓe gona kanŋe nani de Allah kadi waɗanaɓe dadɗuleje kanŋe e haalis Allah kadi hokkaɓe kanŋe goɗo ɓe moftotoɓe ngala hen haaju Allah haalino ɗum e Qur'an to suratu Zukhruf walawla an yakuna annasu ummatan wahida لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون أكد ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون أكد وزخرفا قال روني هندي وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين جافنا من سيد سار ko ɗum waɗi ko Allah tottiɓe ɗeɗo jawɗele e hoddira Allah e bawɗe muɗum eɓe jogui suudu ndu ko mawndu suudu ndu ko suudu wasordu wonande ɓe kamɓe toweki ndun suudu ko ujunere zira jaajeɗi suudu ndu kadi ko ujunere zira suudu ndu so immima less saɗa lima par zira toweki suudu ndu ko ujunere zira so tawi kadi ko jaajendi ndi aɗa yaha aɗa lima suudu ndu ko te ujunere zira ko toon ɓe mbaɗi ɗiɗo sanamuji ɗiɓe ndewata kamɓe ɓeɗo jasɓe sanamuji ɗi jiiɗa ɗi kala sanam ene jogui 16 mo jooɗi Seydi Sarr ko ngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Khalidou Abdoullahi Sy gorko mo soringo mi salmini nene no feewi mbo duwanomo yo dusugo ɓooy baabi men gonɗo ten to aljanna o omo welti
sabu ɗum ɗo fof ko kanko ittuma o nannuma jangde alhamdulillah yettude Allah jinnaɓe men ɓe eɗen calminaɓe ceer wallahi ɓe puntani en kadi Allah mone seedi ɓe puntani en woni ɓiɗɗo mo jinnaɗo mo funti ɗum tan ko ɓiɗɗo jibinaɗo nannaka jangde hollaka Allah yumma funtima bama funtima kono kala jibinaɗo yummum bamum nangui nandiɓe jangde yo andu Allah a andude a heeɓi gueɗal manggal yo Allah reena kala jinnaɗo noon mo jangguinani ɓiyum andu a tooñi ɓiye saabu ko an woni responsable makko e oɗo aduna ceerno Khalid yo Allah reen ceer en calmiɗo hen Zoubayrou Ly gorko moƴƴo ha to Nouadhibou lobbude yurmede Zoubayrou Ly denɗam mi salminima mi salmini sohnaji o mi salmini sukaɓeɓe mi salmini nene mi salmini en ɗam pop e dow indema mi salmini Nouadhibou naɓe foof aɗa waɗi kalm aɗa toppiti haajuma toppiti nenema ka jontaɗo ka labɗo reedu ka bawɗo yidde ka korsuɗo ka julɗo ala e haaju camal aɗon haydara woni tan ko haaju mum galle mum golle mum jama juma c'est tout ala e haaju goɗɗo suka tokoso baɗɗo fayida yo Allah reena ceer ɗon calminmi sehilma ɓi nene ma Hamme Ibrahima Sall mo ganduɗa ko maayo moni kala lumbo e mum mi salmini babaɓe naɓe kala sohna Mali Sall mi salminima no feewi mi salmini Mariama Sall ha to Dakar Mali Sall ha to Nouakchott Aminata Siré Sall mi salminima babaɓe mawni men Aissata Baal mi salmini almami o no feewi ceerno Amadou Tidiane an koraɗo kuuɓal fedde heɓle sukaɓe Afrique mi salminima Fadimata Bousso Bousrare Bousso dendagal babaɓe kala mi salmini ɗumen ceerno Haali Abdoullahi Sy jarribede moƴƴani tene jarabuyaji ne keewi e sifaji seesuji kanŋe allaji mabɓe kanŋe jalŋeji kanŋe oɗo saaha mo gonɗen ko kalten ɗo henna ko musidɗo men guiɗo men Gara Diop Mamadou Diop ha toon to Thaïlande omo jiimi e ko kalten ɗo ko elle ko toon ɗum woni ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salmitimama Seydi Sarr en calmini Ifra Karfa Sow en salmini suddiɓe makko sohna Hawwa Sow e sohna Fatimata Bakku Gueye ko ɗon calminen Seyni Karfa Sow e mawɗo moƴƴo Ahissa Soumare walla mi wima joom galle o ceerno Seydi mi salmini joom galle o Seydi Sarr mi weltanimama no feewi ayi sanamuji mabɓe ɗi kalɗen ɗi foof goto foof ne jogui 16 taw 16 o ko kanŋe o ko façon ngaji kanŋe ɗi ganduɗa ɗi foof taw 16 kala ene natodira e kanŋeji façon ngaji kanŋeji ɗi ganduɗa ko basorɗi aɓe jogui kamɓe sanamuji ɗi liggantoɓe sanamuji ɗi jamma e ñalaw taw ɓen garatanne pop ɓe gara ene mbaɗa hen ko ɗelkinta ɗi ko lernata ɗi ɓe ene gara ene ƴeewa kala ko moddi hen ko fotani yadude hen ene guitta eyyi ɓen ko ɗon tan goni toppiti tan ko ɗiɗo sanamuji hay hunde woto ɗakko e majji hay hunde woto memɗi ɗum tan woni ligguey mabɓe eɓe jogui noon ñalawma gandaɗo kala hitande aɓe ndenda e on ɗon ñalawma soɓe ndendi e on ñalawma ko on ñalawma wonata julde mabɓe e mawnina on ɗon ñalawma kamɓe ɓeeɗo jasɓe ñalawma oɗon ɓe mawnina ɗum no feewi ɗum kadi ko leydi ndi foof kamɓe bandiji ɗi pop ko noon ɓe cifori kamɓe ndendi on ɗon ñalawma goto ɓe kubba toon jeeyge e sara mana ɗin ɗon sanamuji ɓe gadda mallordi ɓe ɓattina ɗin ɗon sanamuji ɓe gadda ñaɓɓe woni ñamde ɓe mbaɗa e less ɗin sanamuji so ɓe mbaɗi less sanamuji he ha ñawloyi guila subaka wonata so ñawloyi ha yettima nokku ɓe guitta ɗen ñaɓɓe ɓe mbiya hankkadi ñamde nde waɗama barke ɓe nawa kamɓe ɓe ñamoya haɓe mbaɗa noon caggal ɗum ɓe cujjana ɗin sanamuji sibi mawninde sanamuji ɗi so ɓe jalta ɓe jaltida e leƴƴi ñantule
e leƴƴi townugol balabe ɓe pewnito haɓe pewnito ɓe pembo ha feewa ɓe pewnita cukuli mabɓe ɓe ngara ɓe jara sangara ɓe ñanta rewɓe mabɓe rewɓe ɓe noon so ñantima mbaɗatano cumci kamɓe no feewi ɓe cuddata tan ko awra o tan ɓe cuddata tan ko seeɗa ene gasa yimɓe ɓe ne pamiri noon kono noon ɓe cuddata ko heewi e ɓandu he ko seeɗa ɓe cuddata hen ɗo lesɗo tan seeɗa e dow ɗo ɓe mbaɗɗon lefol tan ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ko kaltaɗo henna ko hande o aɗum fatta to banggue Asie to nde tawno oɗo henna Qabila ɓesgu makko ngu ɓuuri yarude koto banggue Asie yimɓe ɓen taweteɓe toon ɓe ko wayno Mamadou Sada Diop min calminima min calmini sohnajo e ɓesgu o foof wonno ne naata e bureau ji e nokkuji mabɓe elle ko kalten ɗo ko mo fawi hen guite makko mo laara ɗum ceerno Khalidou kadi min e banam debbo goto ne wiya Hadja Fasek mi haalimo ɗo hanki ko jolfo hen banggue gabonais en banggue mi yiiɗi ɗoftudemo toon min jillima e nokkuji seeɗa kono ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe kulɓiniɗe ceerno sa yi ɗum tan anawtat laamu to Allah tawno ko majjinaɓe ɓolɓe goni toon ko wona ɗum ko kadi ceerno Khalidou jarabi mawɗon hen sa teskima kadi aduno kalɗo piggal fitina ari ɓuuri fiyede ko kamɓe Inde toon leydi yerɓat yimɓe maaya tereŋaji jana jeeygue ruppito nguleki cattuki nde tawno ko keferu mawgu woni toon woni hindu en ɓe kam ɓuuri wawde rewde ɗeɗo gueɗe ɗe kalta ɗo henna ɗe ñaɓɓele en kanŋeji en woni comciɗe kalta ɗi wuddu yalta reedu yalta ɗi sifaji foof joni ɓe garɗin ɗum seeɗa kono ko o sifa woni toon ha o sahanimo kadi Allah ko haali go nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam gonɗi defti hen e nder deftere Allah teddude caggal nde Allah jangtinimo ceamo alhamdulillah ceerno Haali Abdoulaye Sy seyɗane wurtata ɓi adama ko nafata ɗum ɓi adama noon yo andu ko nafata ɗum ka maayow nafatma ko hawrude joome holko feeñaniɓe e o sifa ceerno Khalidou. Seydi Sarr a jarama en calmini musidɓe men taweteɓe to Lo Havre ceerno Samba Gangue e cuddiɗo mum sohna Khadijatou Dia en calmini ceerno Baya Thiam e cuddiɗo mum sohna Aissatou Ndiaye ñamawo ñebbe ko ɗon calminde mawɗo moƴƴo Soda Konte kañum e joom galle o hono kaw Sharif Seydi Mbocc e hoddira Allah Seydi Sarr ko ni woni noɓe goliri eyyi ɓe ñanta rewɓe mabɓe rewɓe ɓe noon so ñantima mbaɗata cumci ala ƴettan lefol tan tuggi nadorde nde ha telli e buhe he seeɗa ɓe karna ɗon ɓe ƴetta leppi tan ɗi jajani no fewi ɓe mbaɗa e dow jeese he dow yesere nde eyyi ɓe paara ɗum caggal yettota ko hay nafkiki ɓe paara ɗum caggal ɓe kaɓɓa gasi ko ɗum waɗi sababu nde Allah haaldata e suddiɓe nalaɗo to nder suratu al ahzab omo haalda e suddiɓe nalaɗo wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula woto jaltate soɗon jalta jaltugol majjiyankoɓe idinoɓe ko ɗum ɗo woni ko Allah sifoto majjiyankoɓe idiɓe ko ni woni sifa mabɓe kamɓe noon ɓe gari koɓe moƴƴuɓe koɓe suɓaɓe koɓe rimɓe e on saaha noon wiyete ko julɓe mbiyete rimɓe wotoɓe mbaɗno ɓeya jasɓe mbaɗanno ni wotoɓe jaltuno ɓen jaltiranno ni nde wannoon ɓen mbaɗatano comci ko bandiji e hoddira Allah Seydi Sarr Nuhu yi ɗum e mbaɗɗima baɗɗanteje mabɓe ene waɗa e mabɓe mbaɗɗotono ko yimɓe ɓe mbaɗɗima ɓe payi toon kamɓe pop Nuhu alayhi salamu Allah nelimo o yeehi o yanti e ɓen yimɓe o daari ko o suwa medde noddude ɓe kono o nelama nelal annabi Nuhu nde nelade o nela tan
o haalna ɗum tan hawri e oɗo ñalawma moɓe mawninta kamɓe ɓeɗo o nelama tan hawri e oɗo ñalawma moɓe mawninta o yiiri guite makko no ɓe mawniniri oɗo ñalawma ni o yehi o daari ɗon e ɗon o yalti e nder maɓɓe o ngabboyi e nokku towɗo o ngabbe e nokku towɗo o jimte e wuuro he o hoyni hoore makko o hucciti dow asman kanko annabi nuhu o hucciti dow asman o wi joomam mi ñaagimama ilahi as'aluka an tansurni alayhim bi nuri muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle sallllahu alayhi wa sallam est ce que dede haaji a dañi hande gaɗo ciññuɗa hande ko sallllahu alayhi wa sallam hoɗata e ɓernde ma e ɗemgal ma nonne kadi sohna hajja hawa ka seeri joom galle mum boɗejo tanum sira yaay mum min nawtuma ha to mbay ha wuuro ndiri walla mi nawtuma ha to gaydaɗal walla mi nawtuma ha to daara jolof nonne kadi abdourahmani ka guiɗo nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam mi salmini on sohna Bouye Ba mi salminima ha to Louga ceerno Sadibou Ba gaynako kono kadi ko almami mi salminima mi juurimama ceerno Haali Abdoulaye Sy yo Allah ɗu en yo Allah ɗuwo en yo en ɗuwo e annore annabi o sallllahu alayhi wa sallam ya rabbi yo en ɗuwo e annore annabi o sallllahu alayhi wa sallam ceerno Haali ay ɓe rewɓe cifiɗaɓe ndeysan o seyɗani o reeɓi haw sokke nder meɗen hande sukaɓe rewɓe mo jiiɗa kala so ɓorni yiɗi ko yo wuddu mum yaltu boowal yo enɗi mum jaltu boowal yiɗi ko yo forme mum hayto banggue tayre ɓe so ari hen ƴeewa ko forme wudere nde yo nanggu ɗum forme woni marñel mo ɓorto yo nanggumo forme yo ton ha wuddu ndu yalta so ɓornima so tukkima ɓuuri bonde so darima ɓuuri bonde oɗo koltu ko seyɗade naati hen aɗa rewa Allah kono omo lombe nder ma aɗa jarri bawi ɗum saabu dewal ma Allah timmani saabu neɗɗo so tawi rewi Allah huuli Allah wonko wawade wonko wawade so tawi neɗɗo waɗama viol tawaɗa waɗani coñcima moƴƴi ɗi Allah wima ɗi sa waɗi ko Allah yamirma ko a wattake viol kono so tawi a holliri pooɓe ma a holliri gueɗe poɗɗe funŋinade nanne nder jaltine boowal neɗɗo teskotoma so teskimama noon ko jamma jingi ko kala tawoy to gonɗa foof saabu kanko hoore makko seyɗani naate makko soko a wonti seyɗani makko a naate makko a wonti seyɗani a naate makko kanko no wonti seyɗani on ceeɗodira tan ɗum woni hande caɗele ɗe joguiɗen ɗe ceerno Khalid yo Allah renen ceerno Khalidou annabi Nuhu ngabbi e nokku towɗo o noddi holko wi Allah subhanahu wa ta'ala seydi sar mi salmitimam en calmini sira gaku bani men debbo bonam debbo annabi Yusuf en calmini Coumba Haby Lam mo ganduɗa ko jinnaɗo men moƴƴo kadi ko neɗɗo korsinɗo en jiɗɗo en kadi gadiɗo e men gadiɗo e men no fewi no fewi no fewi ndeysan ñande min jiiɗirta ñalawma gadiɗo mbeɗa ari mawludu lo Havre ñande o yi kam nde o teyani mabɓude ni ndeysan yidde mbeɗa tina gille makko yam no fewi mi ñaagui Allah yo Allah hokkuma sago makko yidde no e fof Allah hokkuma sago makko en calmini mi ñi ko en mbi ɗum seydi Kume en calminimo no fewi Houleye Haby Lam a jarama seydi Sar en beltima no fewi ɗum ɗo wawa wasde haalede ko hen jeeya e hoddira Allah kanko annabi Nuhu o noddi Allah yo Allah wallumo e dow ɓeeɗo yimɓe sibi o yi candallagal mabɓe o yi bandiyagal mabɓe o yi kewendi mabɓe o yi ko ɓe ndondi ha ɓurti haɓe ndoni e ngal ɗo keferagal ha ɓurti enen mawni e mabɓe joni o nelama e mabɓe ko goto o ala doole o ala jawdi kadi ko jawaɗo guilo suwa nelede omo andi o ala daraja e mabɓe ɓe teddinani mo joni o waɗama nelaɗo hade makko noddudeɓe nde o ngabbi ɗo towi ɗo o noddi Allah taw ko toon o adori
o wi joomam mi ñaagimama ya wallam e dow ɓeeɗo sibi annoore nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. kanko noon aron annoore nde nena soomi e makko kanko annabi Nuh. a wawa limtude ɓeeɗo yimɓe e keewindu. caggal ɗum noon kanko annabi Nuhu to ngabbi to caggal o ñaagima yo Allah wallumo o noddi sawtu mawɗo o noddi yimɓeɓe o wi e hemon yimɓe kamɓe fof aɓene ɗufni ɗo sanamuji ɗo aɓe teddini ɗiɗo sanamuji haɓe ndewa ɗiɗo sanamuji ñande hen ko ñalawma julde mabɓe haɓe mawnini koye mabɓe aɓe mawnini ɗiɗo sanamuji taw noon sanamuji joyi mawɗi ne tawe hen ujunere temedde jeeɗiɗi sanam togose ne tawe ɗon ɗone ɗon tan o noddiɓo wi he kamɓe fof ɓe kuccite e makko o wi e hemon yimɓe ɓe kuccite mabɓe kuccite e makko kanko annabi Nuhu. ɓene ndawa allahji poɗɗini an aɗa jogori noddirɗe ɓe Allah ko gooto ɗum de ma jiiɓu no fewi Seydi Sarr ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que taare Allah waɗata nelal mum koɗo wela Allah waɗata nelal mum koɗo wela ɗo famɗi doole ɗo ko ɗon no rewnata nelal makko ene ngabbira seeɗa seeɗa ha daña doole ceerno Khalid. est ce que weɓata ɗum ɗon jangguini men neɗɗo ni fof ɗo wawi wonde yo andu ala ko ronki wonde ala ko donkuɗa wadde ala mo donkuɗa noddude faade Allah. est ce que yallah yo moƴƴere ceerno Khalid jarama yallah yoɓe moƴƴere yarabi. en calminiɗo hen sohna Oumou Kane ha ton to Wodobere min calmini joom galle ma ceerno Issa kawmum ceerno Oumar Samba Sy ha to Magama min notuma to Italie Wodobere sohna Fadimata Diallo joom galle ma e dendagal enɗam ma e ɓesgu ma e dendagal Wodobere naɓe kala min calmini ɗumen e dow inde moɗon. Lamine Ba guiɗo Pular ha ton to Oyem min neltuma duwaw min tini jaltugol aduna hanki mawne en duwima yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah nannumo aljanna ya rabbi ya rahmanu. ɗon calminɗen neni men nene Muynoye Mbodj ceerno Khalid Abdoulaye Sy neɗɗo baɗɗo fayida banum debbo Baba Sildu Mbodj nawtemɓe ha to Dondu min calmini joom galle o woni Baba Dawouda min calmini guiɗoma sehilma noone kadi jiɗɗoma ceerno Khalidou woni sohna Fulo Pam min notuma toon to Kolda e dendagal bandiraɓe kala Kasum Ndiaye États-Unis d'Amérique Yahya Demba Ndiaye min nawtomon ha to Fimbo on calminamon juura min calmini sohnaɓe pop. ceerno Khalid Abdoulaye Sy weɓantamo kono Allah ne rewna nelal mum kalɗo wela o noddi holko ɓe mbimo ceerno Khalid. mi salmitimama Seydi Sarr en calmini mawɗo men moƴƴo Oumar Diary ko ɗon calminɗen kadi gorko moƴƴo machallah Seydi Ndiaye yettode nde tan bonnima ko ñama o ñebbe min calmini ɗon Siley Ndiaye sehilam Baba Dawda Thiam nene men moƴƴo Munoye Mbodj mawɓe moƴƴuɓe kadi ndeysan mawɗo men ndeysan Sanar Guissé e mawɗo men Rahmatullahi Lam en calmini kamɓe kala e hoddira Allah Seydi Sarr o noddiɓe kanko annabi Nuhu o wi mi addani on ko ganduɗa ko immi koto jeyɗo binde o mi noddi on yo on gar ndewon oɗo ko goto mi haɗi on yo on ndew ɗiɗo sanamuji gandede ko Allah woni nelɗomi. nder annabi Nuhu wulli wullago woto to darinoɗo Allah waɗi e kattande mum wullago ngo yettoyi funnangue wullago ngo yettoyi hirnangue wullago ngo ñane hen ngo ɗeɓi nambide koye wullago Jibril hay sinno jiida sibi wullago ngo yandini sanamuji gonnoɗo e séjuji ne jooɗi kanƴi pop ɗi jane leydi wullago ngo woni sababu kala gonnoɗo ɗon ñane hen o huuli o wemji o ronki andude holto fayi lamɗo o e hoore mum faɗɗi sibi o meeɗa yiide ko way dani o laamima guila o laami
o meeɗa yiide yimɓe ɓe ne mbemjiri ni ala ko meeɗi hulɓindeɓe ha yimɓe ɓe fof kuliri ni ala ko meeɗi hulɓindeɓe ha sanamuji caami e leydi wullago woto wullama yimɓe fof nani hay kanko o nani sanamuji pukkima e leydi yimɓe fof memji kawji kanko o yani o faɗɗima o ronki andude ɗum ɗo holko woni nden noon caggal ɗum o ɗifti kanko lamɗo o e faɗɗere nde o faɗɗino o wi wonnoɓe saraji makko ɓe malledi samitumo holko nanmi ɗo ko ɗum ko woni oɗo sawtu ko woni ɓe kebbiti kamɓe yimɓe ɓe ɓe mbimo hada sawtu rajulin yuqalu lahu nuh ɗum ɗo de ko waji goto ene wiya ɗo nuhu oɗo sawtu ko sawtu makko woni ɗo henna te on ko kagaɗo ala hakkillo no fewi waɗi lamɗo o wi jeehe gaddane kammo lamɗo yamiri yo annabi nuhu adde ɓe jeehi ɓe jaggoyi annabi nuhu ɓe gaddimo ha yeeso lamɗo o lamɗo o wimo an holi an o wi min mbiyatami ko nuhu komi nelaɗo jeyɗo windere o mi addani on nelal ha gonɗi noon Allah kañum goto gaccon dewal ɗiɗo sanamuji ɗi ndewoton eyyi ko lamɗo jaabimo e koɓe baddi eyyi ɗum ko ñane wonde so hawri e welede Allah so Allah hokki en janggo wonani julde eɗen jokka yewtere annabi nuhu onne kadi kaalen ha to yettoyno so Allah jaaɓi ɗo wadduna e mabɓe ha o ronkaniɓe ha Allah wimo wasna'il fulka bi a'yunina eyyi ya fewnoye laana amin jiima amin ndenma ha no fewniri laana ka ko kanko lori ɗen leɗɗe eyyi kanko fewni kan laana duuɓi muɗum so Allah jaaɓi no foti e fofof ha noɓe jolde laane he ha noɓe dadiri ha heddiɓe kalki ha toɓe telloyi ha e fofof so hawri e welede Allah hay so wona joni ma en jokkitoy inchallahu taala eɗen gandi o wondi e yimɓe makko fodde duuɓi kewɗi duuɓi 100 e duuɓi 50 omo noddaɓe ɓe jaɓani Allah ɗum noon so Allah ne hoddiri ma en kaaloy ɗum fof inchallahu taala ida arada Allah oɗon jarlo oɗon jaafo en jafnima bandiraɓe men fof en mbi kadi en juulen mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokken tawede o sa'a mo wuuri taweɗen ɓeydi e diine men eɗen ɓeydi e cellal eɗen ɓeydi e yajede eɗen ɓeydi e yiɗodirde eɗen ɓeydi e nangodirde taw ko saabi Allah taw eɗen gusti e kala ko Allah yiɗa eɗen gusti e rafiji eɗen gusti e basal eɗen gusti e faaɗede eɗen gusti e añodirde eɗen gusti e woɗɗodirde eɗen gusti e kala ko moƴƴani men ya taw ko en ustiɓe hen yo Allah wonan en wonda e men yo Allah suur en suturu mo huncotako gila e aduna ha e lahara o du'aw noon ko julɗo fof ɗo woni eɗen ñaaji Allah yo Allah heññumo e oɗo du'aw kala julɗo ɗo woni yo Allah heññumo e oɗo du'aw en calmini bandiraɓe men fof ɗo mbawi wonde en calmini evronaɓe sohna Haw Konté a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ceerno Gaynde Seydi Diago a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini bandiraɓe men tawetoɓe toon ɓe pop e inde mon onon ɓeɗo mawɗo men Oumou Touré en calminimo en gona e jitoɓe mo abadan en calminimo calminali tedduɗi calminali urɗi en calminimo no fewi taw ko noon tigui ko doole calminɗen mo en calmini lo avrenaɓe pop hay goto en goppani en kaalinoɓe e nder yewtere he joni ko ɓoyani kamɓe pop en calminiɓe ko yiɗɓe men ko sehilaɓe men koɓe Allah waddi hen koɓe jadaten jamma e ñalawma Allah kadi tini hakkude meɗen e mabɓe en calmini evronaɓe foof en calmini elbefnaɓe foof e inde musidɗo men guiɗo men Ifra Karfa Sow nde wannoon ko kanko woni damal ngal kanko woni fofof o kamɓe heddiɓe ɓe pop
en natiniɓe hen en calmini tarabnaɓe foof inde Hajja Zeynabou Ba en calminimo no feewi kanko Hajja Tarawore Aissata Ndiaye Niass mawɗo men Diawarel Mariame Tagourla en nanni hen dendagal heddiɓe kamɓe foof en calminiɓe en calmini bandiraɓe men pap no mbawi wonde en jetti Allah noon en jetti Allah no feewi ceerno Abdoullahi ƴettude hunde yettina e jaam ko Allah tan wawi waɗande ɗum neɗɗo wadde on Allah en jettimo en juuli en nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en jetti Allah kadi en jetti jinnaɗo men o dariɗo e dow leydi en jetti Allah en jetti jinnaɗo men mo Allah nawi en ñaaguima Allah yo Allah hebbine makko yurmede yo Allah hebbine makko kadi sikki ala en ngala sikki wonde ko kebbinaɗo yurmede sibi ko kanko nangi e juuɗe men o nawi en o woppi dahamme darde ɓiyum ɓiye sakko e resma ñen foɗa daara ɗum o woppi ɗum o itti en to gonnoɗen ko hakkude leydi e leydi o weddi en leydi to gonnoɗen to yo en janggu dahamme jimde ɓiyum ne weeli kono o woppi ɗum foof o waɗi ngal ɗo gollal alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah o tinnima o waɗi fofof ko Allah wino yo wat o waɗi en ñaaguima Allah noon yo Allah ɓeydanmo yurmede e ngala sikki mo jogui yurmede kono yo Allah ɓeydanmo noon yo Allah ɓeydanmo yurmede toon kanko oɗo jinnaɗo dariɗo dow leydi caggal o to yeehi darde nde o dari tinnane nde o timmi o darima mi meeɗi yurmademo mbimi mbeɗa ɗanno o wi ala oto ɗanno ko bamma yino koko ɗum batta sa waɗi ko wona ɗum mbinima e galda seydi sy yo Allah yoɓe moƴƴere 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 yo Allah wurne ko juuti yo Allah selline yo Allah hisne yo Allah hokke sago ma seydi sy en calmini en jetti en jaari ceerno Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Baye kala ko joguino doole makko oone makko ƴoyre makko gandal makko fof o yuppi o heddani hay dara o jangguini o fammini o nehi o fewni yo Allah yommo moƴƴere Seydi Mbaye yo Allah yommo moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah wurnuma ko juuti hokkamo sago makko en beltima no feewi en beltanima Allah e baɗal Allah ngal Allah waɗani en enen de eɗen cikki Allah totti en ko tottani hay goto enen ko ɗum cikkuɗen wan mbiyani ko ɗum woodi kono e nder men ko ɗum cikkuɗen sibi wonko Allah tottanma tan ma ɗum yone ga kala ko wona ɗum en jettiri ɗum Allah en calmini bandiraɓe foof oɗon jarlo oɗon jaafo fuɗɗima juutde dartinen ɗo so hawre welede Allah so Allah jaaɓi jabri sabi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e hoddiro makko nde hoddiri kala ma en jokkir qissa annabi nuhu alayhi salam oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo mon jiɗo mon sehil mon ɓi nena mum Sar Abdoullahi Sar taw kadi ko funere mum Sar Abdoullahi Sar giɗam sehilam feccere fittaɗo on mi salminima mi woppitma e Allah e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe ala moɓe donkani aɓe mbawi komi wawa mi ƴetta noon gueɗalam ngal ɗo ponnomi heedanɗema ɗo pop mi tottaɓe so Allah jaaɓi maɓe keedana ɗon ha timma kadi mi wondiri Allah maɓe keedana ɗon ha timma Allah kadi cennumi maɓe keedana ɗon ha timma seydi wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a jarama ceerno Haali Abdoullahi Sy jarama Seydi Sy ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr doftinira ɓi nene mum ceerno Haali Abdoullahi Sy dande welde ko ceerno Ousmane Ly to kaɓide to Seydou Abouba ketkima laki jaam yo jaam Allah ñalane musiban tedduɓe min kodde jango ɓuroɗo winde ƴettoɗen ɗo dani bakan ɗo kala
julil masabum wadinde yata denga dani ko tagdo kala